Naam. Ɓamtaare ɗo lettre. Ko min Mariama Babou Sy. Mi salminii ɓe winnduɓe ngal Pulaar. Mi weltanike ɓe. E mi weltanike karamoko am. On anndinii men neɗɗo ko sinaa haala mum, haray ko majjuɗo. Ko min, ko mi torotoo jamaa on, ko yo ɓe ɓurtu wakkilaade e janngugol ngol. Ngal, Pulal ngal ko nafa men. Wassalam. Naam. Miɗo jantaade ɗo inɗe miranji, paraatiwal, e horde, e feeteewo, e kuddu, e tankowal, e peetegelewal, e koppuwal, e koppuwal gumbal, e aseeti, e loonde, e beñuwaaru, e kaasi, e koppu juuɗe, e basagaaru, e debeere, e kuumaare, e gobule, e ko min Mariama Babou Sylla. Miɗo winndaade ɗo winndannde 15ɓere nden ko deftere Pulaar. On mbaalo, oya, onon, on ɗon, oya tuma, oolol, onde, on tuma, ooloowo, ojji ndin no ka ley on mbaalo mila. Mariama Julde. Assalamu aleykum. Ko min Mariama Julde Baalo, ko miɗo jantaade ɗo fii lettre on ko Pulaar. Janngen haala men, mi janngii haala Pulaar, mi weltorii ngal Pulaar, sabu mo bee ko haala mum kan anndiraa. Miɗo toroo on accee janngen ka haala men, sabu ko nafa men e ɓantal leydi men. Ko ɗum ɓeydanta en haqqille men e faamu men. Mi weltanike karmo kan jannginde lan ngal Pulaar. Ko min Mariama Julde Baalo, wassalam. Miɗo jantaade ɗo piiji fii sodde ɗin ka marché. Teewu, liƴƴi, jakatu, basalle, tamaati, lanɗan, ture, diwlin, kobo kobo, Maggi, ñamaku, poobar, suu, salade, haako basalle, haako kute, haako bantara, buudi, piya, pompiteeri, carotte, taku, ojji, ndobo. A winndannde nden, honde hunjinoɗaa? Eyi, miɗo hunjaade ɗo winndannde 14ɓere nden ka Pulaar. Iyeende, ila, ilol, innde, immo, iiragol, itta, iidoore, iidannde, innugol, iwlagol, Ibrahima, innugol, iwlagol, Idiriisa, tiggi, ijjatu mo Ibrahima, iidoore, iya.